Assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama, gooto fof innde mum e yettoode. Ko Umar Coftal Ɓalli are mon. Hannde kay, hannde ko weltaare tan woni ɗo. Parce que hannde min nganndi hol gonɗo président keso e Barcelona. Woni ɗo e lebbi tati eɗen paɗa, eɗen paɗa hol gonoowo président Barça. Jooni kay yimɓe nganndi hol gonɗo président o. Ten kadi oɗo président woni no président Barça gila 2003 haa 2010. Après ko waɗe e Barça ko, haa président waɗaano ɗum. Ten kadi aɗa anndi jooni no Barça woniri jooni ni. Nden kadi ñande naate Barça. Ko situation mo ngonɗen jooni o, kadi ko ɗum mo tawno toon. Ko ɗum waɗi kanko no ko foti waɗde haa Barça arti to fonno artude. Ten kadi oɗo président nawi Barcelona to woɗɗi. Ten kadi mbiɗa anndi yimɓe heewɓe njiɗaamo. Parce que kanko ko président koolaaɗo, kadi kanko kadi ko président jiɗaaɗo e Barcelona. Heewɓe heen njiɗi mo, kadi won heen mo njiɗaamo. Aɗa anndi yimɓe wonɓe Madrid ɓe njiɗaamo no feewi, parce que ne nganndi ko Laporta waawi waɗde. Kono oɗo président nawi min to woɗɗi, kadi mbiɗa anndi ma o naw men kadi. Mbiɗa anndi oɗo situation mo ngonɗen ɗo, kanko mo waawi changer ɗum. Kadi omo waawi artude équipe o to wonno. Ten kadi ene o yehi o woppi ɗoon kaalis. Bartomeu ari, boni haa boni, huutoriima kaalis Barcelona, waɗi geɗe président Barça mo fotaano waɗde. Kono hannde wonɓe culé, hannde oɗon poti weltaade. Hannde en dañi président keso. Hannde kam eɗen mbaawi foofde kam, eɗen mbaawi amde, eɗen mbaawi fijde. Jooni noon président men ari. Ten kadi ko président heewɓe mo yimɓe njiɗi. Mbiɗa anndi kanko omo waawi waɗde geɗe keewɗe e Barça. Omo waawi change-ude équipe. Kadi ɗo jooni kanko ma o haalde Ronald Koeman. Ma o kam anndin Koeman omo hooli ɗum. Kadi ma o anndin Koeman yo waɗ ko foti waɗde e oɗo équipe. Yo toppit ko foti toppitaade e oɗo équipe. Heewɓe heen njiɗi ko goɗɗo ara, kono kanko omo hooli Koeman, parce que Koeman wonno ko joueur Barcelona. Koeman waɗi heen, you know, waɗi geɗe e Barça kadi kañum. Jooni omo hooli on, kam ma o haalde e mum pour kam haa on annda omo hoole makko. Yo toppit haaju makko, yo ƴeewde waɗde oɗo équipe no yaarata yeeso. Parce que ko ɗum woni haaju men. Kadi Laporta ma haalde hay Messi kadi. Messi ne hooli Laporta, Messi e hoore mum hay kañum yehiino hannde waɗde vote mum. Messi, Puyol e Pedri woni heen joueur-uji Barcelona njehi kam hannde waɗde vote mumen. Njehi kam anndinde holmo ɓe njiɗi kadi wona président Barça. Kono kanko Laporta, ma o haalde Messi, o anndin ɗum kam omo yiɗi yo Messi heddo. Kadi omo Omo anndi Messi haa jooni ene waawi wallude équipe o, ene waawi nawde équipe o to woɗɗi, kadi maw waɗ ko woni e makko, o adda équipe gañotooɗo. Ten kadi kanko o yiɗi ko huutoraade joueuruuji académie men Barça philosophy. Wonɓe Barça ɓe, Riqui Puig, Ilaix Moriba, Ronald Araujo, Pedri e joueuruuji wonɓe Barça ɓe. Kadi o yiɗi kadi ko yo Dembélé kadi signin contrat keso. Kadi won heen joueuruuji hay Mingueza kañum o yiɗi ko yo heddo. Hay Riqui Puig o yiɗi ko yo heddo. Ɓeeɗo joueuruuji maw haalde ɗumen, o anndin ɗumen. Kanko monɗo o anndin ɗumen. Omo yiɗi ɓeen yo keddo, kadi omo anndin ɗumen yo pot ko foti waɗde ko ɓe mbaɗa ɗum. Omo anndi ɗo jooni so ari alaa ko tawi toon. Kono kam kadi omo anndi kanko hoore makko maw waɗ ko foti waɗde pour haa joueuruuji kam ngannda ɓeen mbaawi hoolaade mo. Ɗo kay Barça président keso are men, kuule mbeltoɗen. Enen kay min njeyaa kadi min ndutto to ngonnoɗen ɗo. Ɗo kay inchallah hannde ko weltere tan. Comme oɗo audio ko addande mon tan élection Barça no yaari. Gañiiɗo o yiyetee ko Joan Laporta. Comme no mbinoomi ni tan, kanko o wonino président Barça. Mbiɗa anndi kam heewɓe mon oɗon nganndi hol gonɗo Joan Laporta walla Juan Laporta. Heewɓe mon nganndi wonɓe ko yiɗɓe Barça, kadi mo njiɗa Barça. Kono kam ƴeewan ko kanko ko waawi waɗde. Kadi hannde ko welta tan, ew, on calminaama, on njuuraama haa gonngol, inchallah, ko addude mon kadi. Min ngartu ɗo kadi, mbaɗen eje goɗɗo kadi haalde match Barcelona e Sevilla, kadi match équipe biyetee Osasuna e Barcelona, inchallah, kadi mami arte mon gonngol. Ew, en jehi, en jehi, en jehi kay. Hey, on jejjite kadi, mbaɗe abonné so ɗon njiɗi. Ew, mi salmini mon, ngoppe yende mon.